السلام عليكم ورحمة الله بندرا بيتو براجو كوكوريكو انترناشنال اون چلمينا مون جورام اون بيامو بسم الله مولو بندرا برم بارون هيد فوف وو بهل ار كوكوريكو انترناشنال اون چلمينا مون بيامو كد بسم الله مولو اهير دي مودون دي كيودون هدادي كان دي نون جودي دن كو دو ين ين كو ميدن بيته دو غراي اوف انا تاوترا لي دو ييوتر هنا سخنا خديجه تو يايا ديم انا تاوترا كدي مسيد ميدن باغادو نافيستو جا ياند غوغوجا ايوا استومباكي ياند روغيجا بيدو فو نتاوترا لي دو جوندي سلمى سيلاي احمد شام بيدو نكدن تاوتراندي دو جوند ان بي بسم الله بي كوكوريكو انترناشونال لا سرداري مي ساري دنيا چرني پمونه ساري دنيا funebe aisata ja e salma ja ben kadin tawtra en be kadin bisno be kokori ko international سلمينا غو كوكوريكو ادو داني مسيدمون يايا الفاجا ande wonon yimbe anduno be cerno ahmed tijan ba radiyallahu anhu o yettimo e dakaru bandira fof jabbi momo jabbugal bangal fayida to bob do kalji bi yidemo ene wawi yari to bob dakar do cerno men cerno ahmed tijan ba mo madina gonasa en calmini musiddo men cerno madani tal kanko ne kadi en biyam bismillah e musiddo meden mamadu alasanna li hanki en ngewtude bandirabe en bi senegal en dilli no feewi yimbe be kala do goto mabbe jodi nana wulla en haala be en jedda be en jeddundira be en mettini be en kaba e wan nokkuji di fof hande ko woni way ko no politique hande gondo e senegal way tan ko no hettere wotere tew addale welala e jere jomen nin jirondira sabu ko hebbe duubi jani tew non bandirabe hande e der senegal wonno ko wi e no
firti ko beedo en jogori wonde nyane no gas ndudo lewru ngota wiide ala ko loppet njabaani ko Macky Sall addi ko walla be mbiya ey min njabi ko Macky Sall addi ko dum non wiibe loppet be holko tagi dum en wiide loppet e wiibe ey be holko dum en wiide ey bandiraabe teddu selabe yimbe sene goto hunde no poti andude holno hunde de darori holko woni ey e holko woni ala ey o holko nafata ala o holko nafata walla ey o holko bonnata walla ala o holko bonnata dum non wadi bandiraabe selabe eden jittan bandiraabe ketto so Allah jabi may mbade en yewta laptune tintinen yimbe be holko woni ey e ala jordo wotere do en Senegal mo ganda nawi jawdi ay heewi yimbe hewbe ene kaabondiri hande ene kabi yimbe hewbe ene dugda be ene genna be ene jeddudira be do ene badda hande e chonmami chottimami chonmami chottimami en di do leydi Senegal ni ganda medan andudum medan wodi dum won non hande politiko natti wonde politique woni hande tan ko hare mi yiɗa fina mi yiɗa tina ko jogiɗa ko mbaɗiɗi heptude a handani hen walla ni aɗa handi hen min jiiɗi kono min jiɗino ni a waɗira noon ɗum ɗo noon bandiraɓe ko haala mawka woni ɗon inchallah ma en dutto hen ma en jewte hen ma en jewtan bandiraɓe kalnen ɗum hen hollo saqqaji gonɗi ɗo hen ɗi leydi foti hande ittude e habde ha rewa lawol radioji television aji beddaaje otoji grand place uji e jereji kala do nyaada hande hay sanna ko restaurant hay sanna ko yeyobe e bedde be jangani ganda ko yete hay sanno ko be ngamda ko goni ko italiji ene ngasa kala hen jojindo pelmum walla fofti sedda wiata ko wi walla no walla kaari en no mbadirni feani walla min gondani mabbe min gittanmo no min gittirno Ablaye Wade walla ala min jagganmo saw min gittino ko Ablaye Wade nafata bandiraɓe haala kewɗi nana hen inchallah no ma en ja mbitten kaldeni yimɓe tintinen ɓe holko woni ey e holko woni ala e holko waɗi leydi ndi ene jiiɓe e oɗo saaha nandiral ala so jama to juma eɗo mbawɗo yaade fo hande ko ɗeɗo ceɗɗe goni toon saaji ma mbiya ko mi yiɗa tina mi yiɗa pina kono sa yiɗi tina hande haariji mawɗi ene gooji mo sikki leñam leñamago nana hen wasde famodirde wasde rendude landa landaji kewi nanɗo goto foof ene daari ene sirñini ɓene jiiɗi hebde golle ɓene jiiɗi ɗo goni ɗo mbasa yaltude ɓe ɗo goni ɗo jiiɗi ko wiide ene moƴƴina kono jiiɗa ɓoccitorade ɓegani kadi jiiɗi heptude ɓe foof ɓoccitnongol goto foof ene jogui hande hujja mum e sagga mum kala mo kedda cikka kañum woni e gonga bandiraɓe so Allah jaaɓi ma en gartu hen nodde kadi wawɓe anduɓe kono nde ceerno Abdourahmani won en ɓeɗo ko musidɓe men journaliste en kamɓe kadi ma wonkoɓe kalanen hen kon nafa so Allah jaaɓi andi bandiraɓe ma jaafo ɗon mbiɗi kewɗo nana hen wonnon ko e nder galle waɗa ɗum ɗo no waɗi wawata tan lerde e labde no professionnel poti waɗirde ni
kota min yaaji on yon daccu ngamto en calmini non hoddiɓe e sehilaɓe meɗen ɓe ganduɗa ko radio kokori ko goni gila e Mauritanie ha e Mali ha e wonɓe ɗo ene Sénégal, joni ɓen to France, joni ɓen to Amérique, joni ɓen to Libye e Italie, joni ɓen to Espagne e Belgique, joni ɓen to Mauritanie e Maroc, e joɗaniɓen kadi to Hong Kong ha joɗaniɓen Arabie Saoudite. Ɓeɗo foof eɗen mbiyaɓe hay sono limtan ɗum kamɓe joguinoɓe ɓoggui kokori ko kamɓe ɗo ɓe mbawi wonde foof, eɗen mbiyaɓe kadi bisimilla ɓe radio kokori ko international. So Allah jaɓi ma en gartoy, ma en noddu hohoɓe ɓe ganduɗa ne gandi ko haaleteɗo ko haade meɗen fuɗitade golle men e radio kokori ko international. On calminama, on jurama e dow inde kokori ko international ko musidɗo moon Yaya Alpha Arnaud Salmi done anninde on ɓoyata radio mo fuɗɗito gueɗe mum e golle mum no hannirtini ha mbawen addude ko nafata en nafa leñol ngol nafa gendi yaaro yesso. So Allah jaɓi en manti bandiraɓe sehilaɓe joɗinoɓe ɗo tawtaɓe nde ɗo yewtere. Thank you.